walla won jomumen ko mbaɗata utiliser ha tigi rigui mbasa hen walla soit taw gonani e sago mumen ko ɗum saabi fof nani hen kadi wonɗo bannoɗen wittoji ɗo gandanɗa hoorema gando goto omo haala o wi wonde e nder aduna o 80% yimɓe wonɓe henɓe hakkillaji men gardani kono min mi gonɗini ɗum ɗo e nder leydi men Sénégal mbiyami ko 95% e piccal sa ƴeewi tawata ko hakkillaji men gardani raabi sa ƴeewi e nder aduna o ko wat boniyankagal ngal ɓuuri yiɗede e ɓuuri tengtinede e ɓuuri wawde daarede e nder réseaux sociaux ji ɗi neɗɗo joguiɗo hakkille noon holne hakkille ma rokkirtuma daaroyde neɗɗo wiide wonde ngare onon kala e nder laayi famboɗo suurta oɗo ƴetto yumma kadi watta hen wima wonde ya wat partagé son timmani naggam mo cohlumi o rewa ɗon ƴetto e nder on duma yimɓe timma oɗon naggam ha ɓurta ɗon tawa noon won ustas gonɗo e wajade gonɗo e wasiyade tawa hay 10 personnes yahata yeɓoyde ɗum mbaɗa anda so tawi won hay sinno wonde andi neɗɗo ko gañoma a fotani yiɗandemo wonde bonande walla mayde neɗɗo joom hakkille o wallahi sabu no hakkillaji taga parinde mbaɗa wayla hal wiya hur ɓe gari ƴetti ha heewi ɓe gari ƴetti seeɗa ɓe gari ƴettani hay batte mo yiɗum yo ƴeewi peɗeɗo juɗɗum simɓe an poti hol puddaɗo ha wawa ɗanade neɗɗo feroɗo o gurɗo jureɗo mayɗo wiya ko yimɓe poti yimɓe dawani fodde ko heddi ko noon min duttotomi koye nehande mum yummare walla nehande mum babare nde woni ɗo banggue needi to mo nehaki wawa neede te ala mo nehaki woodi ko nehiɗo bondi walla nehiɗo moƴƴiri kala ɓiɗɗo jibinaɗo ko nehaɗo woodi ko nehiɗo bondi walla nehiɗo moƴƴiri par ce que ɓiɗɗo on ari ɓe ari koye juuɗe yimɓe ko hen mawni hedoro ko neho bondi walla o neho moƴƴiri kono ala mo nehaki kono noon raabi sa ƴeewi so tawi en jubbi seeɗa e diina l'islam eɗen ketto wajiɓe ne kaala ene mbiya neɗɗo gorko e hoore mum eɗa waɗi ne yettorto debbo mum debbo e hoore mum eɗa waɗi ne yettorto gorko mum e nder oɗon tuma won daaɗe ni poɗɗe sakkede ɗon Allah danduma e sayɗani sabu ene heewi doole ɗum eɗen gandi ɗum ɗon kono hande les plupart e yimɓe est ce que ne mbaɗa pratiquer ɗum ɗon sabu hande keɓata fartange wondude e debbo ma tan ko ma lampa huɓɓa axusaji e nder oɗon tuma ɓallo neɗɗo wayno defowo woni e nder oɗon tuma jiya jumri en bone mayde en e gueɗe goɗɗe e nder oɗon tuma gacce natti wodde e nder oɗon tuma ne belaɗa fof ko no woni ne jettotoɗa on mo ganduɗa ma kañum woni debbo ma o a wonda koko harmi hen a wonda koko harmani hen walla ni won hen dañata belamma e nder oɗon tuma par rapport e rewɓe mumen ne tawno gam salade so tawi noon toɓɓere toɓɓama e nder fitina on so tawi e nder oɗon tuma jibinama hen mawni est ce que o wona jogorɗo addude fitina e nder société he ɗum ko gueɗal ngal te won wiyoɓe wonde e nder julde taske so tawi wonde ala ko heddi so wona weeta ene woda julde taske kala neɗɗo gando kumpitiɗo fotani sekkodirɗo ɗon e debbo mum ne tawno so ɓiɗɗo toɓɓama ɗon o wonata ko ha joni ƴiƴiyenke c'est très important so tawi ɓiɗɗo toɓɓama ɗon o wonata ko ƴiƴiyenke e nder oɗon tuma o wonata ko agresseur walla wona taƴowo walla wona barowo e nder oɗon tuma ɗum eɗen gandi ɗum ko ƴiƴam tan yiyata wonɓe gandanɗa hoore ma ene gonda e rewɓe men taw ala ko tiimi ɗumen tewa ko ɗon ɗo ɓiɗɗo toɓɓama ɗon ko gujjo wonata taw ala ko jiimi e mumen par exemple gona boole e nder wela o e nder oɗon tuma jagguma cekkodira e on mo ganduɗa ma kañum woni joom suudu ma taw ala ko tiimi on ɗon so ɓiɗɗo toɓɓama ɗon ko gujjo wonata ɗum woni gueɗal ngal il faut aussi yimɓeɓe mbawa wittude ay c'est très important c'est très important neɗɗo o so tawi wonde a woni e nder société ƴewani société o yarata ni te woto aduna homte ne tawno mboɗo heewide mono wima humana aduna sudda tampere hoɗima ɗum mo hurtini aduna dambi kala sañji ko musidɗo mum ne tawno aduna ko mbomri garɗo kala ƴamata kono hay goto resata aduna ko mbomri garɗo kala ƴamata kono hay goto resata ko ɗum saabi wonde so tawi wonde a waɗi affronté aduna tan a tampi hen sahaji aussi kono Kadia wi ni yidde waɗande jinnaɗo mum so taguima wujjude an a yiiɗa jinnaɗo ma ne tawno ñamminɗa ɗum ko kata kadi a foftinani moni
ɗum woni geɗal ngal so tawi wonde neɗɗo ene yiɗi ene horsini ene wattori tigi rigui jinnaɗo mum kala kone rokko ɗum yo rokko ɗum ko laaɓi gonga c'est ça la réalité ɗum ɓe prétexte kono noon bon jinmi ko randa hay ni yaade laaɗe samba lakare ɗe jinmi ko waɗande jinnaɗum jinmi ko waɗande ɗum ko yaɓɓude jojande par ce que kala hay sino ko oto sa tawi wonde ne heewi sa naati hen e nder oɗon tuma so oto waɗi askita ka bartiɗo c'est parce que ka jaɓɓude jojande ene waɗi ko oto limana e nder oɗon tuma ko ɗum woni ko wawi nawde sa naati e nder makko firti wonde ka gana ɗum woni yaɓɓude jojande c'est très important gande ɗum so tawi en duttima eɗe banggue agression so sagara salima remde tan yaha ko ɓuuri casol mum sagara kala ne sali remde yahat ko ɓuuri casol mum ɗum tagui noon so tawi sagara salima liggade woni sagara gorko walla sagara debbo tan a wujjat te en tolnima e aduna mo gandanɗa hoore ma matériel o yimɓeɓe ɓuuri yidde e personnalité mumen c'est vrai woni to banggue rewɓe debbo noon so tawi wonde an a teɗinima wonde ka ala a teɗinima ko bamma ala a teɗinima ko yumma ala a teɗinima ko gorko ma ala fote ma hono noon sa renaki tan jiiloyoɗa ɗum bowal te nden ko rokkumi rokka guyka ko mbiron ka onon mbiron ko guyka affaire agression ngaji heftuga portable uji est ce que aɗa andi won guyka gorko worka holka ka jiiɗa e kaɗon guyka wujjude plaisir woni risu wujjude plaisir ɗum ɗo ko guyka waɗoɓe risu kala hen mo wujjani portable walla mo wujjani ɗum ɗo sa naati e dattataji wonɓe gandanɗa hoore ma gujjata ko plaisir nana e rewɓe ɓe nana e worɓe ɓe ene gujja plaisir ɗum saabi mbimi wonde hakkillaji les plupart e yimɓe hakkillaji ɗi koko ñawi il faut yimɓe ɓe gartir hen hakkillaji men no moƴƴi par ce que hakkillaji ɗi ñawi yimɓe tolniɓe ɗo gandanɗa hoore ma hande moƴƴere kalani hen haydara aɗa yiiye e nder galleji he e nder onon tuma jomumen joddo kalata ƴeew kala ñande kalde tawta ko kaani woodi jaltina portable ma mbiya wonde an a yi wonde ko kaari waɗi ko ayi wonde ko kaari waɗi ko gonon hankkadi feɗɗitade oɗon jala taw on jiiɗa ɗum heɓto on est ce que on joom hakkille ene foti wurdude hono noon ene foti worude hono noon ene foti waɗirde hono noon wadde noon aduna o e nana ɓeydo yaade tan yimɓeɓe ene ɓeydo tiguir rigui nadde e nder kata e wadde ko woni kata nden neɗɗo wiyatno ko hayso mbaɗa maaya mi waɗata ɗum hayso mbaɗa maaya mi yiyatake ɗum hayso mbaɗa maaya mi gollata ɗum hayso mbaɗa maaya mi yiratake ɗum duttoɗa noon mbiya wonde hayso mbaɗa maaya mi gollat ɗum hayso mbaɗa maaya mi yiyata ɗum hayso ɗum woni joom o e fullo o e fayida o ka yiyata waɗata ko woni gueɗe cewɗe ceɓaɗe koynoje goynoje leñol mba renɗo c'est ça la réalité kono noon hande yimɓeɓe parnoto ko min ɓuurma hanguede mbaɗani neɗɗo ma ko min ɓuurma hanguede ay so tawi ka bonɗoɗeydi min ɓuurma bonɗoɗeydi laabi temedere nogas so tawi ka ñamɗo kaane ko min ɓuurma ñamde kaane laabi temedere nogas ndewɗon e nder termuji ɗi gandanɗa hoore ma neɗɗo joom haqqille kaqqelinɗo o ene hersa ɗiɗon konnguli jalta e hunuko mum haala ko noon gueɗe goɗɗe kedde ɗi raabi pour te dire en tolnima e jamanu mo gandanɗa hoore ma hakkillaji ɗi koko ñawi ɓerɗe ɗe ñooli ko ɗum saabi pour mbawa yiide jeunesse o ɓe jogo joom ɓe jogo fulla ɓe jogo fayida ko caɗele ay ɗi jiiɗa les plupart e yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma woni dawriyankoɓe politicien ji wonɓe ganduɗa hoore ma ene kasoɗo ene mbiya wonde ɓeɗo ummotoɓe caggal leydi ɓe gaari ɗo e sa fami nawi ngaalu yimɓe so ɓoyi seeɗa kamɓe keftara leydi ndi mais c'est vrai an neɗɗo ɗanotoɗo ha goƴam ƴaɓana kanabbe a faami fina tisuboire fugga damal suudu yimo wi ɗum hammadi holko woni oyo komi malaɗo sénégal komi kiitaɗo Mauritanie rosode hey ɓowɗi o fenɗo ɗum men a rewɓe makko il faut qu'on dise la vérité jiidata e gummotoɗo guila 5 heures du matin e sa famille waɗa poti kola ha joni wallahi wonde ɓe tangal manta e palate ene yiiloyo nder ɗum ene laara ko dañi siras c'est ça iyan a sikki haala ɓola wonde nder réseau sociaux ñande ƴatto ɗum ne tagma dañde kala mo liggaki tiggo te kala tigguiɗo e nder oɗon tuma maya ka cakko jungo walla sinon jaaha ƴettoya ka jeeya gonga c'est ça la réalité ko heddi ko noon bon mi fawɗon feɗenam seeɗa après gartoyoji wallahu lamɗo jaaɓi machallah